yinno ta ko ɗo otoji ɗi ngaari ɗo ngaari ndi yalta heddo golle ko addi ko Moussa Bambaɗo ko addi ɗo Oumar Sana ko addi ko Bocce Sana Mouhamadou Bambaɗo o woni Mamadou Bambaɗo miɗo ɗamini golɗo laawol o ittat to Penda yoɓa seeɗa o ittaga Sana seeɗa fof o jowindira so ɗin banni wambaɓe rewɓe taniraɗo mango kande to en noon dala bambaɗo teddunoɗo e nder Guinée Bissau jaɓannoɗo e nder Guinée Bissau on tanni Habibatou Seydi on kala ombo walodi toon e miijoji hoɗum o fotta wawde waɗande Mouhamadou e miñiraɓe mum Mouhamadou e kosoji mum Mouhamadou e famille makko Mouhamadou e rewɓe makko hande Mariam a nokki barke nde wonno ɗo dawɗa ɗo ena teddi dawɗa ko e nokkure wona to deyol wona to gorol Seydi Bankala aɗa andi mbarodi ndi jofi to wuro kaari wona dañde kala watta toon de nene am jam tan kala dañde ko ɗaɓɓanno waɗoy hoore muɗum mbeɗa andi tundu ndu hande par goto goto ko heewi hande so a fokkiren ɗum heewi to wiyede yahi koldade wona ɗum yahi Bissau ɗum weeɓat hande Mamma Samba Madia ɗum tagi yimɓe Aliou Sana minen looɓi de minen fulɓe maɗa ko heedi Guinée Bissau ko miɗen looɓi sabu waɗi amen no a woppi minen ni minen neɗɗo fof haɓatɗe jegenayi o wi'a Aliou Sana wallini simbugol mbimi ɗum Mamma Samba amen ñeeño ko pullo woni dorok muɗum o kala nde Allah hawrindinima e pullo moƴƴo on ñan a yarnama dorok on ñan a waɗat ko a wawani Samba mi suwa wallinde a wayram tan yiide kono mi suwade eɗen jaha haa ɗo Allah hanni sabu ko Allah jogi wadduji neɗɗo o ko warsuke neɗɗo o e ngurdam neɗɗo o e peeje neɗɗo o mo Allah wurti e moƴƴere kala ko a moƴƴo mo Allah wurti e bonande kala eɗen ñaago yo Allah ittu ɗum e bonande sabu ko kanko ittata kanko daalata
darira to ɓaawo maato koni ko kañ boni kankuranji e gonji e duluɗɗi so yi gorko o koyɗi bonɗi kewɗi makko ɗi jiiɗa gorko o no waali e balli muɗum heni kirbat kinkinkin funta to tarorde to dote ɓolle delfeten nde samiɗo damal ɗo tawon nana wiya toon la ilaha illallah debbo o lamɗo ɗum ɓe suuduga no way wiyama min kono mbalimi ni koyɗumi kankuranji e gonji e duluɗɗi ɗini ndeno kam tan lar ko wiita ɗum ñongum yawta ko woni laataki neɗɗo rahmatullahi he mariyama kala ko ɓe mbiyta ñongum yawta a hoyɗata kankuranji e gonji e duluɗɗi ɗini ndenoma koyɗi gorko bonɗi kewɗi ɗi ko yawtata tooni o maɗa ko woni moƴƴani Mouhamadou hokku men ngaari aɗa andi men ngaarinu laaminel ngal mankata pewjiɗɗa Seydina Jibrilu omo jogii fetelaje omo jogii ɓane o wiyama kala memɗo Idrissa tawa memi kam de Allah dandino on gena galaɗi Allah dandu en gena galaɗi hoko men mbiyta gena galaɗi so yimɓe koddu jottodiranta so wona bone ɗum ko gena galaɗi on koddani ka gena aɗa andi galaɗi so wona wotor ndu lappa heli tawto e nduɗa jottodirantade Seydina Jibril kodda mbo jasani e koddaji hewani noon pamɗuɗo hewani kadi gontiɗo tawa o welani hoore hayno foti kodda ɗum hewani sikka ko Moussa wurti ɗo wallay ni famille foti waade jaltuɗo kala mi sikka Moussa wurti ɗo bisimilla ba
sernaɓe ceerno tikka Allah tikka ceerno jiima heɗeri makko jomiraɗo noto a yaltu tan tawon ɗenƴitimi ni en ɗam fosi waade waɗi e jamanu hanki neɗɗo lamdatano ko hombo woodima kala ɗo nunnoɗa ɓiɗɗo ma o he leydi ndi godeɗa mbo yettorono tan mawɓe mbiya ɗi ɓiɗɗo kaari o wonni koko min andi kaari nuli ɗum awa ɗum noon hande wi'ete ko natti wonde dey waɗi jamanu dulaji ɓe ganduɗa heewani soɓe joɓima tan gadda ceerno toto saare yoɓa si ɓe joɓi tan no a addu peccen ga ɓeni jogui ɗo machine ngaji ɗin ko ndiwat ɗin hay avion ɗi dannotiri han ɗi jawta avion o seeko mbo seyɗanuji yon ñaani Seydi Dia hay ñañere ndu nani sabu ndu sansi umago nani de Moussa Bala yakature am Oumar Sana ko ɗum nan ɗon o wi o waɗi duuɓi nayiri aɗa andi pullo mawnata ko golle mum mawnata ko Oumar an wino Oumar yel sama donde ko min simi haɓete mi wattanma e poosi mi ñalle haɓede Oumar sama donde wi ɗum so neɗɗo watti kam e poosi a ittat kabir nangue wulani Idrissa mi andi ɗo hay hunde mankata ayi an kabinde natumi galle ɗe miɗo filma tan yimɓe ɓe seeɗa kala mi yiya sukaɓe ɓe e rewɓe ɓe neɗɗo ena salligo gandumi Seeko Oumar woodi no waɗi joni kala ko ɗaɓɓoyteno artiɗo galle ɗo Seydina Djibrilu kodda mbo jasani e koddaji Mouhamadou miɗon gandi hay duuɓi sapporu coggu muɗum fof inin ɗo arka ɗo so welinoma ko million limannoɗa mbi'a ñeñƴe maɗa nda kono ko ɗum ɗo woni tawalngal meɗen ko ɗum pullo farnori tappiri joyi
garten wudere dental musidal rewɓe o ko miñiragel Dieynaba o immi to e nder Kolda o woni Mari Balde Mariama tinna minen ramtulla mbiya ɗum yo minen hoɓɓe ɓe men gokkama ngaari kanko noon ko hande tan o woni koɗo de aɗa andi so debbo anduno koto resa to woodi wona galle bam muɗum to kala ɗo naɓa resande kañ ɓurta nangude gorko o so a karkili hande heewi galleji o suudu ari o woni Mariama ha Habibatu Seydi la ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah Kolda yawat ɗo mo Ceerno Amadou Tidiani tijjaɗo e barke kande bari wallahi oɗon mawni arsike ɓoyɗo arde e galle hande so natti galle o andat wonani tawrannode waaliɓe ko du'ino ko Allah jaabini ɗum he galle Dieynaba yalti kañum mbi'anmi debbo daɓɓo mbo raɓɓiɗani arsuku debbo daɓɓo mbo raɓɓiɗani haqqille Habibatu Seydi an he Anta Boyi ɗo han so yahi ha ɗo alansata o yonta ɗo ko min ƴeftata baforgol ngol an on jiyat ɗo gaɓɓi ko juuta hoore en to si ɓe mburno ɓe mbiyatnomi no ɓe ngar Saydou Jeewo en
leydi Allemagne o ɓuri e meɗen e nder leydi Espagne o ɓuri e meɗen nder leydi Canada o ɓuri e meɗen nder leydi Paris Seydina Jibril aɗa andi kan Diallo Jeeri ñeñƴe maɗa ɓe gimmima Mouhamadou am yo Allah ɓeydu dawla o yo Allah ɓeydu barke o te Allah ɓeydande sabu ko gonɗa ko e dow ɗum ko tawangal so a naati galle o ko galle Oumar Yel Samadonde pullo no ɓura am doole kono a wawata ɗum de aɗa andi pissole a watta ɗum to poosi kono so finni humna saare Kirintin Burkina ha to e nder Burkina to gande mawɗe ngoni nder Burkina kala ko jiltonoɗa e gandal lasarari condi ayeji
ilaha illallah wallahi ko mami naɓe Burkina ha Fatimata binta wa ya rasulullahi dikko o woni Fatima dikko Fatimata am miɗen calmina baboy en mbeɗen calmina nene en mbeɗen calmina sahlaɓe yiɓɓe ma fa e yimɓe ma min beltima Fatimata am a waɗi en ɗam ƴemde avion ŋaji artude e nder famille balde koma jottuɗa ɗo jooɗoɗa ɗo anama bandade timmi ndesan mi wi on pullo mawnata ko golle ɗe mawnata sabu so a nani Mouhamadou Dieynaba cikkata Hammadou ombo fotawa ñiiwa wona ɗum Mouhamadou damugal suudu muɗum e damule suudu yimɓe ɓe wona gootum ille mangu makko Hammadou mawnani ko barke o woni ko yaaji aduna soɗin ɓenni Mouhamadou
woni Djiby Seydi inde fawru kande o miñiti Seeku kande Seeku mo Seydi Anuuji jon ñaani e Amadou kande neneji ɗi ena ñaaƴa he gorol heen en ngari he inde julde Jabu inde Moussa Bala Mukka e Magueje ton e nder saare lawo on dañi barke on dañi moole danda kande Ronaldo kande am miɗen calmina sehlaɓe e nder leydi Italie Fatimata ari wallahi billal bilama rabbi go Fatimata ari Fatimata ari Fatimata binta wa ya Rasulullahi diko a wiita kam mo wattimi gorko han aɗa andi so a nani debbo ɗini wulla he aduna ɗini nodda koni ko debbo yaago muusi poɗɗamo yiide fatturu ɓaleer ndu hay so a wonino gorko ne a nafata
so a wonino gorko gonannoɗa ko hoore raɓɓede toddulli teŋaji comme ɓoggol mangue wuuro fattirtedi dowle e galle dikko Fatoumata Dikko Sénégal jaɓi en ngari he inde Salimatu ko jaɓimatu noddaɗo nootiɗo Idrissa kanko Salimatu ko jinnaɗo Mouhammadou en en ngari he inde Mariyatu yaltini kalisaji Mariyatu am mbaɗa andi aɗo wandi e miijo mango somin jiima hakkillaji amen garta ko he inde Saydou Demba. waɗino e jamanuji kanko Saydou omo immo leydi Espagne omo ñaaƴa hakkude Espagne e Allemagne Italie France e nder Paris omo jofta e nder Fuladou kono ko leydi suusi mbiɗo andi hande ɓe tundunduɗo e fof garanni Mariama a wi'ana kam rahmatullahi wa barakatu beso ngari belɗo ƴiƴam ha hande minen hoɓɓe ɓe men keeɓi maafe ɓe mbi ngaari mbeewa añji kuɗol duuɓi tati ɗo e galle he ndini ne'e ne'anteno ko sababu kew o ɓe mbi ko ɗum woni bottar nde bottari Aliou Sana he Oumar Sana he baɗiragel maɓɓe nando afo o
woni Moussa Bambaɗo e Habibatu Dikko wallahi sanna Dikko am wonta ko en ko am way en non jaɓi kende jo kala ɗo woni wonɗimo o to noon kende toon hande so Wonti yettima ɗo nanga komi koɗo tawa ɗi taggili to dow bolli ɗi moƴƴi junguel ma koyngel c'est ko Amad Tidiane yo Allah waɗ lawol jaam yo Allah waɗ lawol ɓural danda en bone machine kande bari gandal ala cukalel Dikko hono mbiɗa Abdoulaye rahmatullahi o woni rahmatullahi kande ɓe ko jinnaɓe de ɓeni jaltina kalesaji ɗi ganduɗa wona ɗi fankanta janggo jimbo an andi goɗɗo tawa ɗinin watti 1000 franji e kalfe muɗum he seeɗa kala a yiya woocata won kalfe ɗe kollel ngel membo 1000 franji ɗi toon a yiyat ɗini membo wiyama min kam hay sonne ɓe cimbi kange kande bari sira kande sira balde sira wawi siraji o ko noddaɗo notiɗo Yaya Galisa kande bari
yama jimbo ko wiite galle ko rewɓe cansata galle la ilaha illallah muhammadou rasulullah balde bolom o woni ansata balde ansata am besa o to rewɓe ena tampide sabu hay paɗal moƴƴal ɗa suyta sodde mbiya aɗa ɓorno a yiya heddiɓe ɓe ɗe tuggidiri yaade mumle waaji o kabir nantina ko weyɗu paɗal ɗi ɓorno ngal ɗo ɗi ɓorto ngal ɗo seenuji kew kew golle Moustapha o ko miñiragel Hammadou kabirde men jalti ombo jooɗi mo ɓattini piliyani ana andi leeɓol mbadde wi'a leeɓol ko pulla woodi Musta.